everybody, c'est votre sister Salah. Comme d'habitude, on a un double aspi. Hande eden doto Petit Mbao. Comme vous le savez toujours, mais non dans nous. L'enfant série de Diaboli Dubé. Machallah, c'est un rapport qui est dynamique et créatif. Au une game comme toujours, mine min jahan min lokite wajibe nganda ko manno standby. Min lokite min gaddi mo ha doyenna. Et émission mon jul double aspi sans plus tarder en jahan o wadi présenté o. Sister Salah mi salminimam. Mi juurimama aussi xam nga mi salmini yebo émission be partout dans le monde mi salmini caméraman ma aussi kadi ça fait plaisir kadi mboɗo ko weltare tan e wadde tewe émission oɗo e ɗum ko rêve artiste uji fof wona min wona goɗɗo wona kediɗo e après oɗo émission mom artiste uji fof peut participer hen kadi mi weltima kadi cuɓi ɗon kam saabu yidde haalde hen e gueɗe mbaɗe noon affaire uji ɗon quoi e ko weltare mowne avant tout d' abord quoi min mbima bienvenue à l'émission Djildable Aspi voilà première question mbiyatmami hol gonɗo busy e hol anen nadda e rabo jabanajo jibinaɗo toon mo woni toon xam nga aussi dillanno e aare depuis 2018 eyyi avant mboɗo puɗɗo yaltinde sawnuji ko 2018 puɗɗimi wattude dillude aare mais temps corona e côté 2020 nden puɗɗimi nadde musique quoi nden puɗɗimi wadde pellitmi wadde musique carrément kadi 2020 tawi jaltumi koye compétition quoi eyyi jaltumi koye compétition ƴettumi compétition o ɗon en 2020 eyyi ndin woni après puɗɗimi carrière quoi ha ñalagal hannde quoi d'accord merci mi nani e nder haalama mbiɗa waɗini participé compétition goto en 2020 ay hande mine hol genre compétition wonno eyyi compétition ko compétition rap par ce que min komi artiste komi rappeur eyyi somi bokke compétition ko compétition rap par ce que ɗum tan woni ko mbaɗami quoi d' abord eyyi ko ɗum woni meccal ngal gardinmi quoi eyyi en 2020 ko noon natirmi rap quoi noon natirmi rap ɗum kadi ko ene jeeya kadi ko ɓeydi hokkudemi amour yidde wonde artiste nde quoi eyyi par ce que premièrement concours mo ganduɗa a yetti tan ƴettiɗa ala maham nele mamoudou ni a yetti tan mbaɗɗa foɓere ƴettuɗa après deuxième fois kadi ha continue kadi deuxième compétition goɗɗo kadi aussi min jeehi ha final Allah waɗi kadi final o continuani eyyi moy lol par ce que mi wona keese compétition quoi par ce que ɗon jaltirmi eyyi par ce que ko ɗon jaltirmi Allah ene waɗa ene yeeɗa mboɗo yaha mboɗo yaltina traguji mboɗo yaltina projet ji ha heeɓi ɗo dal eyyi ko yettere Allah tan dal ko yettere Allah aussi quoi voilà ok bijou machallah à un moment donné aussi min ji a majji carrément hanno ko min jiitama manda ka baɗa supprimé walla ka baɗa masqué contenu maji fof manam mbaɗa dépensé carrément e musique holko saabi oɗon standby ok à un moment donné onon instant komi mboɗo wawi no wiide komi gaccunoɗo ni sa min kam komi puɗɗino komi gaccunoɗo musique ha laaɓi ceera par ce que kala kaɗa waɗa hunde yaraw jinnamma aussi ne jaadi hen xam nga par ce que ɓiɗɗo ko jibinaɗo quoi min nde nena wi kam yadani ko mbaɗami ko yomi accu musique après je préfère accude rek quoi eyyi mi accide mi joddo e hakkillam conscience tranquille am après gal mum kadi do yi kadi o andi carrément mboɗo yiɗi ɗum affaire o ko gaccumi ko ene muusimi kadi ene muusimi mboɗo muusirimi ko pour yidde wadde kanko ko yiɗi o waɗi kam hen comprendre o wi kam mboɗo wadde reprendre eyyi do wi noon mboɗo wadde reprendre nden waji ɓe dañi haaju noon quoi nden waji ɓe dañi haaju nde battumi reprendre par ce que gardumi koye cehdele quoi banda saɗa faami eyyi gartumi hen noon carrément ha oɗo instant quoi par ce que goppumi ko woni hen presque woni 2 ans parce que 1 an pawɗo seeɗa quoi presque woni 2 ans eyyi gartumi ko noon gartimi koye projet kadi aussi eyyi konto ɗiɗon sa yi kadi tagam supprime ɗum ko sa felti acci hunde a accat tan a wiyata acci hunde aɗa oppa ɗum ɗon saaha fof aɗa ƴewta hakkille ma artat hen quoi ɗum tagui eyyi gartumi nde noon kadi komi duttiɗa zéro ɗum tagui guddinmi kesso hay projet am oɗo nde yaltata kesso nde ko jour mo projet o yaltaro on jour compte o ɗaccita quoi eyyi jour mo projet yaltaro sa ƴeewi compte sa hewan abonné ji mboɗo ñagono bandiraɓe ɓe jaa mbaɗiya hen abonné quoi eyyi ɓeyde doole par ce que min gara quoi eyyi ɗum woni affaire o d' accord nder haalma mi nani mbiɗa jinanema debbo tagui mbaɗɗa pause après à la fin o andi affaire nde wona cahan kadi muusima o andi kadi yiiɗi kadi après à la fin o hokkuma accord machallah gandi neɗɗo kam so wiɗa woni hunde a heɓani hen bénédiction jinnaɓe ma kam vaut mieux ko gacca mbaɗani hon noon machallah caggal ɗum noon aussi min jima kadi e concours goto ene wiye kanko je d' ailleurs ça ko nden min jima première fois mbaɗɗa apparaître woni comeback ma eyyi holko wonma motivé ha nadda e oɗon concours eyyi compétition kanko jeeyi sa ƴeewi tagui kam nadde hen komi yi jambareɓe hewɓe ndewi ɗon quoi par ce que min kala to jambar natani mi wawa nadde ɗon mi yiiɗa nadde ɗon quoi par ce que min il faut mi waɗa tarbiya ko jinmi hebde hip hop ko il faut mi rewe won certain laaɓi quoi so weeɓi tan hewani moƴƴude ko ɗum tagui kam yidde rewde en concours ɗum tagui kam yidde concours min quoi par ce que min mboɗo yiiɗi ko muusi
avant tout d'abord parce que min hay ko kala ko mbam wadde il faut musa compétition kanko je ɓeydi kam wadde motivé ko iba men parce que min mbaɗino émission goto après o haalan kam ɗum eyyi après mbimi inchallah so 6e édition manda 5e édition après comme bokko min kalden se kale après ɗo suɓoro artiste uji ɗo suuɓi kam hen o noddi kam après wi kam pourquoi pas mi bokkata mbimi ala probléme armi bokka quoi ni waɗa bokkumi kadi Allah nawi kam ha final min kam wadde yalla mi meeɗa wadde concours tan ha kaɗmi demi final walla quart de final min ko final tan heddoromi gagnono walla wasa gagnade mais final kam komi jaho mi haalni onon foof noon final kam komi jaho final tan eyyi min kom neɗɗo final eyyi Allah waɗi noon min jeehi final mo Allah hoddirani quoi Allah hoddirani par ce que gonoɗo gagnade no jiiɗa gagnede eyyi Allah waɗi noon affaire o muusi kam noon seeɗa mais gandu ɗum foof ko Allah quoi après noon moylo lawgol ha joni continue kadi motivi kam ko heewi janggini kam ko heewi par ce que mi dañi toon connaissance uji mi dañi toon expérience mi andi no yarate mi andi carrément mi janggi toon ko heewi ɗum tagui mbaɓaro wasoro bandiraɓe artiste uji ɓe yooɓe tinno e on ɗon côté quoi yooɓe naare compétition ngaji en waɗi jangde quoi ok comme no gandiɗa affaire concours full personne mbaɗani hen participé du coup andi hewan talent uji mum fof arde talent mum joni an kamɓe hono jiiɗa kamɓe talent uji mabɓe ko jambareɓe tan tawmi toon quoi franchement parler joom talent en ɓolɓe tawmi toon par ce que min mo ala talent wawa fiidemi kam so haalde gonga eyyi kadi on concours sa kala gagniɗo ɗum ne mérite gagnade ɗum quoi des fois mbaɗa yiya won certain artiste uji ene kaasa hen ene mbiya jinggama waɗama ni wattama ni hay sino moylolo jinggama ɗum mon manam jomum ko addi jomum ko pari ko préparé en cas parɗo ka préparé sa perti andu tan ka pertuɗo quoi min ko ɗum ɗon nanguirmi par ce que jambar kañum yiɗata jambar quoi ko ɗum woni action bien vrai que mi tawi toon des talents mi tawi toon komi ganduɗa ko jinnomi tawde toon quoi par ce que mi yiɗa taw toon yambaruji quoi eyyi neɗɗo kam saɗa maayi ladde kam yo gaynde ware quoi et si min noon mbaɗandi ko gayndeji mbari kam quoi eyyi ok d' accord e nder haala ma a wi a yeehi ha final mais Allah hoddirani ya gagnon mi wima di courage aussi aduna kon noon hoko mata conseil mo ganduɗa Allah yamirani yo gagnon jii ha final walla jii à un certain moment e concours he mais Allah yamirani et aussi yiɓɓe wadde participer ɓe kadi aussi dokka ɓen conseillé yiɗɓe wadde participer e compétition ɗum a fuggat becce ma tan sa filti aɗa wona artiste il faut mbaɗa complet quoi il faut an complètement an artiste o foof wuur ɗum quoi foof par eyyi an par hunde foof ma nodde banggueji foof par ce que hay sinno a yiiɗa yaade concours sa ma wod affaire goto mo jaaɗa ma wod nokku goto mo jaaɗa ma wod jiiɗo ma taw ko mbaɗo compétition ngaji taw ko promoteur affaire uji ɗi nodduma gara an sa parani rek ma ɗeɓ wonde gacce e ma quoi ɗum fof innono il faut parana won certaine gueɗe il faut kadi parana won foof partout eyyi kadi sa gagnaki rek wona a gagnaki concours tan neɗɗo ne gagno concours taw waɗani carrière manda saɗa andi ɗum ay won hewɓe kadi gañiɓe concours aji carrière mum ko ɗon ñifiri neɗɗo kadi ene perte concours ɗum won motive ɗum ha wona artiste par ce que défaite ene waɗma artiste ɗum ko ça soit sportif défaite ene hokka ɗum wonde sportif artiste défaite ene waɗa ɗum artiste wonma motivé min noon ko ɗum waɗi kam motivé min défaite uji am kewɗi mbaɗi kam motivé min victoire heewani wadde motivé ko somi dañi victoire mbaɗi heewi bewde il faut mi daña défaite mbaɗa andi noon ko ɗum tagui Allah ko yiiɗi Allah woni koye wallude mbaɗa andi Allah waɗata ko quoi won koye ƴewdemi il faut hokkami défaite uji pour mi wawa wadde won certaine gueɗe quoi ko ɗum ɗon tan wona goɗɗum quoi ok merci pour l'éclaircissement et conseil aji min andi ko ɗum wonma motivé oɗon défaite wonma motivé ha nder hen sah a woni ligguey mawɗo ha jaltinɗa on projet récemment ɓoyani sah a wadde min expliqué projet o ko ɗum mon ɓeydi wadde motivé sah ɓeydi wadde motivé quoi eyyi ko pertumi affaire o ko quoi par ce que min mi yiiɗa défaite min mi heeƴani gacce quoi eyyi dimo heeƴani gacce bien vrai que min kam komi bosseur quoi min komi musique mom ene jaranimi hunde foof somi felti mboɗemi hen tan mboɗemi hen quoi eyyi ɗum tagui noon mbaɗmi projet o waɗmi projet de 6 titres bien vrai que tampama hen no fewi tampama hen mais alhamdoulilah quoi alhamdoulilah d' accord hono préparation o yaari combien de temps ligguiɗa projet o et aussi est ce que ko propre moyen ma walla tawi wodi wonɓe caggal ma waaw projet o waɗi duré no fewi sah par ce que no mbimami ni rek avant compétition mbanmi programme ko wonde komi jaltino projet par ce que wadde programme tan ko programme manam wiide ne waɗa programme tan ko programme eyyi ɗum tagui saɗa daram ga noon hunde yoɗani saɗa ƴeew mbatta ho wanne ni aɗa pose mi question wayde anani eyyi par ce que projet o waɗi duré quoi waɗi duré no fewi eyyi par ce que wadde programme tan ko programme par ce que le fait étude temps mo wi ne waɗa projet tan ko programme par ce que ɗum ko avant compétition mbimo waɗa projet quoi par ce que nden gartumi e game he eyyi guila nden faade joni noon ene kala ko daña ene waɗe hen des moyens xam nga par ce que hunde moom a wawi wiide aɗa waɗa ɗum tawa alana ɗum moyen ko jour fof ka pawo
wiidade yahoro e neɗɗo kam walla de yahoro e keddide waɗanma no ɗum woni mbatta ɗum heddoro noon sa fuɗɗima golle ma rek saɗa waɗa hunde a fuɗɗoto quoi après ƴeewa kalna fodɓe dusdema ɓe dusma eyyi kono wiidete gaare duusi kam direct taw ala puɗɗiɗa ɗum mon wawa yaade mboɗo jogui ala mboɗo jogui noon kadi walloɓe heɓe caggalam ko wayno big pro record ko wayno tam family ɓen fof nan caggalam sa limti noon a juuman extra ɗum tagi mi yiiɗa haalde inde quoi tam family e big pro nan caggalam yalte min bismen buuru ngalam woni 3 team eyyi timmam min e team tam family team big pro eyyi ɓen caggal kalko gumminimi eɓe gummini quoi duuso ngo e tout affaire kamɓe keedinimi fuura min kettumi ga quoi manda saɗa faami affaire kewɗi jaltiɗo ko fuura yalti projet o hay projet o ko fuura yalti eyyi par ce que min mboɗomi ɗo kono projet o foɓɓe ligga ɗum ɓe ko fuura ɓe jaltata baafi mon de ok Busy nder haala fuuta comment ça se fait an ya won Dakar ga mbaɗa ga logé alors projet ji ma ummotto ko fuuta ko toon yaltirta ko toon banda basé walla j'ai pas compris wala min expliquer ɗum noon min base am ko fuura Dakar ga hom garɗo gaare juste pour la forme so muusi ko fof fuura dottoromi min kala ko mbaɗa waɗa ala kala ko mbaɗa waɗa ko fuura ne commistomi rabde ko fuura commisimi rab quoi eyyi ko fuura puɗɗima wadde rab waɗa kala ko mbaɗa yaltinde ko toon tan mbawami yaltinde yimɓe wonɓe toon ɓe sa yimi yaltini tan ko ɓen toon quoi so tawi ko ga ɓe goni projet ji kadi ga jaltata eyyi ko ɗum tan par ce que min hay premier projet yalti ko fuura taw mboɗo woni ga quoi min projet jam foof ko fuura jalti taw mboɗo woni ga quoi ɗum ko jogade équipe moƴƴo rek e hakkille baɗɗo dal tan kamɓe mbiyanma tan ya waɗoy prise ya yaltinoy ko heddi ko mamin gère quoi ɗum woni jogade staff moƴƴo jogade staff moƴƴo wona wonde caggal wona wonoɓe caggal ma ne gulluma ne mbaɗma jeyne mbima an woni ɗo non ko liggortoɓe joom hakkillaji en ɓolɓe joguimi min ko joom hakkillaji en de karak joguimi quoi kañumen mbaɗata foof eyyi min wonan kamen tan ko prise de hay conseil aji mabɓe min hay fitrinaji kamɓe gaddata kamɓe mbaɗata tout voilà foof ko kamɓe mbaɗata ko affaire uji mabɓe tan joguimi jahami quoi koye conseil aji mabɓe tan jahami ɗum woni ittan neɗɗo gueɗal sa felti aɗa wiyaɗa ardine neɗɗo a tata ɗum foof ma quoi kala ko haalanma aussi ko ɗum mbatta joni ngal alhaali o projet o hunde nde voilà hunde nde ko 6 titres projet o wiyete ko bour eyyi premier titre o ko woto tulminam deuxiéme o miijam woni miijo ma troisiéme o ko bour a wadde featuring goto biyeteɗo W eyyi wiyete kadi quatriéme o ko fotani wonde cinquiéme o al yimin featuring Safaray eyyi sixiéme o ko freedom joni aɗa wawi andi minen en détail un par un mbaɗa min expliqué projet o fof no yaari par titre ok projet o wiyete ko bour eyyi projet o ko bour wiyete et puis ɗum fof ummi koye technique he koye wajiɓe joguiɓe technique o quoi eyyi wonɓe caggal ɓe wa staff o kamɓe guinniri ɗum bour nak sa nani bour ko yettode am guittumi ɗum quoi par ce que min jettiremi ko sumare jettiremi bour ngalam quoi voilà hen jofirta eyyi ko bour ngalam ɗum tagui guittumi aɗa min kam mboɗo gomi hooram no fewi kala ko jiita mboɗo itta koyema koye hooram guittami kadi kamɓe gaddi gon miijo ni sa eyyi par ce que min ko noon notortomi wa staff am o ɓe mbi pourquoi pas inirta projet ma o bour mbimi c'est carré quoi eyyi hoto tulminamo kadi aussi wonko haalata ko heewi ko ganduɗa moylol aɗani neɗɗo des fois sa woni artiste aɗa wone won certain milieu ko heewi ne taarima quoi kadi ko heewi ne takkima a nanat hunde foof ma wiye hunde foof ma haalen hunde foof mais saɗa gomi hoorema rek aɗa gomi ko gonɗa ko rek aɗa andi an woni holyon ma yetto au fond to jiɗɗa yetta to quoi ma wiye ka part ma nan hunde foof dal ɗum tagui ɗum addi hoto tulminam etc quoi hoto tulminam ko ɗum haalata quoi e carriére am quoi ɗum haalata eyyi miijam ko miijo ma enen hannde sa ƴeewi enen fof guurɗen avant fof ko gilli quoi aduna fof ko gilli eyyi par ce que ko Allah adi yidde Mouhammadou quoi eyyi kadi miijam ko miijo ma saɗa wonde neɗɗo rek mboɗo sikki ko sa soit cehilagal ko sa soit amour sa soit goɗɗum e goɗɗum so miijoji mon gona goori tan firti ko haydara yahani quoi eyyi miijo ma il faut wona miijam mbawi liggo hannde so miijam wonani miijo ma en mbatta oɗo émission mo mbatten ɗo henna quoi il faut ko miijoji men gona goori jiiɗa ko jinmi ko mi yiiɗi ko jiɗɗa ko quoi mbawen yaadude miijoji men gona goori ko ɗum woni affaire o quoi voilà eyyi fitiri on noon buuro ko ɗum tagui mbimami wajiɓe gaddi ɗum buuro ko sakket ari quoi eyyi ko sakket ari par ce que hay ɗum ni sa hay on fitirin sa mboɗo waɗa félicité artiste W mo mbaddumi son par ce que c'est pas donné à tout le monde xam nga fitrine weeɓa wona hunde wemde quoi gara tan mbaɗa assuré quoi nice te mi validi nice bro aɗa faami wona gara tan mbaɗa assuré quoi par ce que min so mbaɗa waɗa fitrine so mbaɗa son mbaddami ko artiste bawɗo mi waddata artiste cuune quoi e hay ɗum staff am nde ɓe gari nde ɓe mbi pour kamɓe gaddata fitrine il faut kamɓe gaddi min haydarmi addani hen
walla hay gayen oɗo yo min baddi fitirin hamin gayni min nandirani min meeɗa yidirde min meeɗa nandir min meeɗa andiro hay numéro o ala numéro mi ala numéro makko to ha ɗo min kaldante komi mbaɗi noddemo sa pour mi waɗamo félicité quoi min meeɗa yidirde weeɓani fitirin amen ko hay hunde fof ko jiiɗa ko link ko par connaissance quoi eyyi ko heykil on koye gayen ko minen gondi kañum jogui tout am fofam kanko jogui hamga kañum waɗi ɗin feetan affaire uji hamga moylol affaire uji kam kewɗi kanko dogata kanko waɗa sentir o wiya mboɗo yiiɗi ɗum waɗe mi wiyamo ala probléme an kala ko mbaɗirɗa ko noon ko ɗum tan wona goɗɗum e goɗɗum eyyi à part fitirin min e safara o min kam mi dogui hen quoi mais kamɓe ɓuuri wawde dogde ɗum kamɓe dogui ɗum ni quoi e gayanam goto wiye LFD vidéo kañum dogui fitirino ha paari ha gassi min e safara e kam min kawri ko studio to mi enregistré ha paari quoi studio Fouta Mélodie toon mbami projet o foof toti mbeɗa salminamo passage kanko e ronji kamɓe jooɓi projet o foof kamɓe mbaɗi voilà ko ɗum woni action o quoi eyyi hol goɗɗo eyyi fotani wonde ko on son haalata koye debbo hande e société men no wuurdi hande ni mboɗo sikki ɗum tagui mbimami bonnude ɓerde makko fotani wonde hollirde terɗe makko fotani wonde kanko ko debbo ko cuureteɗo hakkille ne famdi eppini ko puntodirteɗo son ɗum haalata debbo ko puntodirteɗo hande a yiyat hande gorko wonde e debbo hokku ɗum ko yiɗi kala e aduna ala ko waɗantama e aduna hay nane rewɓe nisa mais ɓuuri voilà hokkuma foof hamga ɗum tagui mbimami jomum nodda jomum téléphone mbiya waɗa appel vidéo film après partage a won certaine vidéo ji lo motifaji jalta cikka ko an woni hen saɗa joguino miñiraɗo debbo sa miijunoma aɗa jogui miñiraɗo debbo tan ma wat ka waɗani miñum jananɗo ɗum tagui mbimi fotani wonde ɗum ko banggue worɓe o e banggue rewɓe o hay debbo ni ala droit surtude gorko ala droit wadde enen eɗen poti respectirde e koye men quoi par ce que gorko woni baba debbo woni nene sa respectani debbo a respectani yumma sa respectani gorko a respectani bamma ko ɗum ɗon tagui mbimami fotani ɗum fotani wonde haalata quoi voilà ɗum fotani wonde haalata quoi voilà voilà ar yimin ɗum ko min quoi ar yimin mi arti quoi komi janoɗo voilà te on action noon saɗa on son saɗa wadde fitiri il faut ƴeewa artiste complet artiste on artiste quoi on artiste mbimami de wiyanimi artiste yel on artiste ɗum tagui on son cuɓimi hen safray quoi artiste dans tous les domaines par ce que on son min kalami hen ko hooram mbiyami komi addi tengse couplé ji mengse gona gengs mboɗo continue mboɗo haala min ko mbawmi ko safra e ari e son he ko wajadimi par ce que o ari o wi kam cate ɗi kuuɗi ɗiɗi kawrat ko dow saɗa yiiɗi yiide rab sohlani ƴeew to ƴeew ga anam o ari ko wajadimi ko wadde motivé aɗa fami o wi sa mari ngoɗo fongo miñam toon a marat toon il faut mi tacca ngoɗo fongo mi wawa yaade fongo wongo par ce que kanko conseil tami par ce que kanko addi kam hen gaariɗomo suudu wiyatma e reno diallo noddirmomi ko pour yo ar o waajo kam o ar o hollami lawol quoi en tant que conseiller kanko jeunesse fo wonata ɗum tagui mi invité mi oɗon son pour min voilà ko ɗum on tagui mi wiide yo ar e son he o conseil ami quoi o waɗa mi motivé e goto affaire hami wasa découragé ade quoi par ce que mboɗo sohli conseil o saaha mo gonmi voilà ko ɗum ɗon tagui mi addu safra e son he quoi freedom eyyi freedom haalata ko gurdam amen minen to min guurto eyyi domin gurdini toon diwan amen tomin gonto commune ɗo Mbolo Birane ko hen bokkumi quoi ɗum kaldemi koye direct e monsieur le maire kañum kaldemi quoi yo wallu min mi anda ine makko mi yiɗa wadde machine inde makko mbaɗa andi inde makko quoi mais DR mi yiɗa haalde inde makko quoi mi yiɗa andudemo sa voilà ɗum wona sa wallata minen min mbaɗima ɗo ya wallu min sa wawa wallude min ko mbaddata andudem mi yiɗa andudem wallu min quoi yimiraɓe men tampi min ɗo min ngala ndiyam min ngala haydara min ngala min jogui ma won 2 forage wawi yo ndiyam no manque kuppa wawi hay goto wawa famde maire uji ne tampi so wote yonti kamɓe noddere kamɓe ɓorte tisseraji kamɓe ɓorto kaɓuji kamɓe ɓorto foof te soɓe cohle wajiɓe waji ɓe mbawa wallude ɓe komi baddata ɓen yoɓe ballu min yoɓe ƴeew leader goɗɗo mo ko wona kanko par ce que ɓooyi ɗo guila min pamɗi ha hande hamin muni kanko tan min gandi eyyi wadde yo wallu min quoi min dani kanko dal o monɗon tan kanko tan jimi gandumi won meeɗi wonde maire Mbolo wallahi commune Mbolo Birane kanko tan gandumi eyyi mo lolu quoi e poti wallude min no fewi walla min ƴeew leader goɗɗo min pawa ɗum ɗon mi wona politicien noon somi haali ɗum ma yimɓe cikku kalduɗum ko affaire politique min ɓuuri wadde contre politique quoi mais minen min gañani ɓe jooɗo min gañani haydara min mbi tan ko yoɓe ballu min kala mo wawa wallude min o min jiiɗa andude ɗum quoi ko ɗum tan voilà ok bandiraɓe on nani projet moko on détail du début jusqu'à la fin machallah ko 6 titres ɗum noon guys jeehen dokkomo doole mboɗon abonné sur son page YouTube Bizmen Boul Ngalam
aussi surtout mbaɗa yeddide mbaɗa partagé like mbaɗa yeddide kadi peɗɗel ngel meme ngel kono notification yo yaa mbaɗon ni tan yo partagé hen nani guys on jedditede ko ɓinguel mon wonɗo nani surtout onon wuuro mo hoto henna mbaɗa yeddide c'est votre l'enfant série n'oubliez pas. Ok, on va revenir sur toi Biz. Boy ma boy legal li ngono. E tagal no beni. Projet ma o. Si do ko hollu. Est-ce que Francis Madi ma pat tourner to Fouta wala do to Dakar. Ay projet o mom déjà Paris ha Paris quoi gasi ha laabi. Ay yimbe ko won comme no mbiɗaɓe ni rek yoɓe jaaɓe mbaɗiya abonné après compte ko compte kesso kamɓe mbawi hokkude mi doole quoi puisque min aussi mbami tan kamɓe gonami ɗo kamɓe mbawmi weltinde kamɓe mbawmi hokkude koɓe jiiɗi ko quoi c'est ça eyi kamɓene aussi yoɓe jaaɓe tinno hen ɓe mbawa abonnade compte après projet o noon ɗo e Dakar kam mi anda somon waɗa show mais Fouta kam ene pari pour waɗede concert aji quoi eyi par ce que koyɗe mum min goni après projet o clip aji ne poti yaltude par ce que projet o il faut clip yalta hen quoi e min para somin pari min pari pour liggadade kadi Fouta Pular rap Pular innovation min pari liggodade mabɓe kadi aussi ko onon mbaɗata ɗum min dokkata e goto ko wona onon par ce que onon gonen ɗo rabo aɗa fami inchallahu rabbi eyyi ko Fouta kam emin pari emine koyɗe concert te inchallahu rabbi so yi ha arti onon fof ma won tin kadi affaire o quoi wajiɓe ko hen goni eɓen lijjiri ɗum ni sa koye lijjirtuɓe goni quoi so pari tan après ma yimɓe fof ganden hen concert aji kam ma tegge Fouta nice eyyi yo jabanaɓe e partan Foutankoɓe e partan emin gara joni avec doole rapport mon ko arte doole ɗum noon guys on nani surtout Fouta yon par tourné inchallah concert aji baɗɗo doob sol jaaɓi avec Bour Busy rap Pular innovation fof nen caggal makko inchallahu rabbi mamin jani ɗum ha ɓuura yaaji solo jaaɓi. N'oubliez pas mbaɗon abonné e page makko et aussi notre page inchallah rap Pular innovation on nani toujours mi haala mbaɗa yeddide kolsel ngel pellel ngel on jeddite ngel d'accord Busy mi artema ko noon ko hen jeeya min anduma hono jiɗɗa évolution game rap Pular o no mbiɗa ni game Pular o kam nice quoi sa ƴeewi hande sukaɓeɓe eɓen liggo no fewi sukaɓe ɓuuri walla liggade mi haalanma noon moɓe wonnobɗoɓe eɓe liggima no fewi ɓe tagui Pular o min ɓe mbaɗi min motivé pour min naata mais hande sukaɓe nan liggo nan mbaɗa golle katidinde eyyi guila génération wajiɓeɓe ha minen rewɓe hen ɓe minen emin gara emin ñaago Allah kadi minen aroɓe min mbaɗa ko ɓuuri koɓe mbaɗata ko te komin waɗa ko ɓuuri koɓe mbaɗata ko par ce que ko ɗum komin parɓe min goppi foof saabu hip hop min goppi jangde min goppi fof min goppi min ƴetti ko min joguino fof min mise rap min kulani haalɗum min kertani haalde ko min joguino fof min mise rap ka jooɓowo par force mi anda fof to gonɗa an rap ka jooɓowo min Busy no gandurmami ni tan a jogui talama machallah jimmi hande ko bonnaɗo ha bona wona à l'aise galle Allah galle ma anani mi hokkuma ɗo en bit goto anani manam freestyle 2 minutes manam acapella 2 minutes et impro 2 minutes il hoolima noon nani rap Pular innovation hoolima addi thanks coupleji meng so gona gang so level up sen wodi be kollu min position en attendant ɗo ko rose yuppa e vert yo balage heftu caabi white natte gris after fait saison min coyno arc-en-ciel potentiel ala escalier mais sakkude juuɗe ne ñagonne lomto e cercle potentiel l'essentiel ko découragade woni le sel fils de son père mais pas fils à papa mudera walla ngay bela faydi ngalla he kaka mo tefti bise pon suuji mum alo sada walla kaka yo won mo darduɗami comme référence Messi walla kaka deux finalistes freestyle 2 woni p hey freestyle 2 woni p hey freestyle 2 woni p hey liquidam so woni 10-20 lingue ne wawi jogade ndiyam confiance mi waɗani 95 délit mais comme suspect mi suwa rewde nokkuma mais par force mi heɓa ɗon respect si c'est à vendre j'ai des mots fok zo des mots pour wadde découvrir mon image maintenant à base rake connexion 200 mots lewru ala fire wara haalan ɗum mo yiɗa humde korka kuɗol e junggam konguɗam ne tongo gorko eyyi ne tongo gorko konguɗam ne tongo gorko eyyi ne tongo gorko de tongo gorko konguɗam Hey. What up? Gang. Yep. Mi anduna hesinta kam men. Ok, joni ngalan acapella he nani? Voilà.
eyyi on baddi passi valda e bordode baali wodde me ɗi peedeje way kono badda samba jinda e waali jaado arti nambera e marko o départ rappiruji mbaɗi curvete ko mino déppani wiyeede mi haɗi moɗon fofde no ɗum ɗon bettani comme parɗo to min préparay on belsindima hamin ɓoccirima maron keray level up no vampire cengɗo bibje rapport ma sen heyɗi ñamminoymi ron bijƴe mbaddami koye ɓoccode te mbo tuya omelette ça fait l'occasion mi heɓa appartement e guemo technique bismen no luggiɗi way kono meslale hakkude gueeƴi ndew ko lammi ndew ko ndori joguiɗo ko odeur guejje wi guelma wonni big makko wawa hebbinde fooyi mi famani ko rappiruji walla coloji est ce que no gona comboji mbaɗe feere deste min secteur am ne waɗi pobbi congoji wonɓe caggal lamɓe ko baaɗi langoji mi jabora boyuji janggoji weddo sac dogo génénaire ba hocca sac addiya huuɗo zane mar e o rab lammuɗo ciccuɗo baɗe mo bro joni en gaɗane impro he ayani kam freestyle impro weɓani mais bon mbiɗa hoolima ha joni mi hoolima tadi talent ok allez vas-y eyyi rappular innovation bismen waɗi innovation baba gal ne huccire yam ne dar ne jogui caméra sista sala aɗa jala hakkude men ne weela eyyi émission ko kalteteɗo anka debbo kalteteɗo bismen nani eyyi ko tuballa mbanmi paɗeɗe hande nana jalta baba est ce que aɗa ƴetta est ce que aɗa yiya wonɓe caggal ɓe hip hop so woni no maaro mi rokka wonɓe caggal ɓe ɗum ko kedde tan rappiruji nane ndewe yamne metto ɗene laaƴo ɓe ga dutto ne ƴetto eyyi bismen ko baba mabɓe say minen tawi ndenti mbima a kottat ana semtat haala mon ne firtani haydara onon fof kon kottoɓe min ngala e moɗon haaji min goppi rap mon toon min gummima Fouta gari Dakar pour yidde innover rappo ɗum tagui hande min jooɗi ɗo e rappular innovation Fouta vision est ce que aɗa jogui vision sa ala guitara wawa darde min est ce que aɗa kuula min eyyi o ko Mr Beast susa bona yiiɗa bonne wadda laamotako men eyyi laamotako eyyi o ko Mr Beast man eyyi improvise nice okay. Mi anduno a hessinta kam yab nice na mi anduno a hessinta kam voilà yab ok tegal ɗum noon e nder improvisé ma o a waɗi souligné classe goto mais en duto caggal seeɗa mbaɗen comeback e projet ma oɗo woni parti fitik ma e oɗo e w wanalla yakal aɗa ñagui duwa mais bon ha joni ko hen jeeya non ko hen jeeya après en gaɗani comeback goto woni ɗum noma projet ma oɗon fitik ma e w a waɗi souligné mbiɗa wadde classé bismen way kono nangude duwol caye bam no ana waɗi rewde ok atnami hen ko anda min komi neɗɗo nehiɗo noon to jiiraɗo sala ka anda wallahi wona cahan noon yimɓe ɓuurami fof ɗum ceedi mais mboɗo bonnide classe non mboɗo bonnide rap quoi franchement komi neɗɗo nehiɗo yimɓe ɓuurami fof wi komi nehiɗo kono mboɗo bonninede classe c'est que min sa classe kam aɗa wawi jaggude aɗa wawi faddin hunde fof sa classe kam aɗa wawi nangude duhol caye bamma aɗa wawi ñamde kuudi bamma ɗum mbaɗani ɗum ko non mboɗo nehi mais mi neha e rap quoi rap kam mboɗo boni hen nede carrément comme bonnede rap aɗa faami eyyi classe de way kon dangude duhol caye bamma par ce que ɗin gaynuji gayen wallahi mi yiiɗa hay wadde ɓe souligné mi yiiɗa e haalde par ce que ko artiste uji ganduɗa ni ko ɗum ko ndiyam pohpohlam tan dal manda saɗa faami ala watta pourquoi liggay ken mbaɗa tagui eɗe mbaɗa ɗumoji on ko classe ha classe jaltata wona artiste uji te wona mi nani moɗo mono nana ara eyyi ñande waɗi statije ne malla men yenna men wiye komi joli cœur mbiɗa komi joli cœur hokkam yumma ƴeewa hokkam yumma nani eyo mi haalta inimo ko o liggay ko moɗo mon ɗo waɗi 17 ans de carrière minen arɓe hanki ɓe aɗa so watti ko minen ngal oɗo ganda mo ande liggay ala gandaɗa liggay bro ar nani noon classe ma ko 20 heures yaltata hande eyyi émission noon ma yeɓoymo gara ƴeew sa paari mayitata mi paari warde wone parte ƴeew diwan o onon fof kon parɓe wona kon parɓe gaare komi gartuɗo mbimon komi gartuɗo komi janoɗo min arti voilà ko ɗum woni affaire o gaynuji noon moy lol quoi a wawa famde gueɗe mabɓe jiiɗa yiide baɗɗo fly business ko waɗi fly ɓeɗe bijon mbawa ɓortede ko reedaɓe d'accord somi fawi mbiɗa onon mbatta jouer dans un même game quoi ok caggal ɗum l'émission tire à sa fin ko woni dernier moment
et aussi hol message mo mbatta lancé wala tawi ganda on ko jimmi waddemo posé mbeɗaji mo posé. Dernier mot ko juste yidi wiide fansuji yoɓe gartata hakkillaji mabɓe quoi kamɓe fansuji bismen ɗi ɓurgalamuji fof toutes les ɓurgalam gartade hakkillaji mon ndeeƴon teeyon ko jiɗɗon kam fof ko jinmi mon ko ɓuuri ɗum komi gartuɗo wadde kamba komi gartuɗo pour haare te gartinmi koye guerre garmi ko pour haɓede eyi way garmi ko pour haɓede eyyi garmi ko pour haɓede te kala parɗo mayde min mboɗo paari warde eyyi min ko noon mbimi ɓe quoi kala parɗo mayde min parmi ko warde te mi hersinta farsi jam barki Seydina Mouhamed mi hersinta kadi yimɓe wuuro amen mi hersinta yimɓe wuuro amen jamais mi meeɗa wadde décevoir sah mi meeɗa wonde par ce que ɓe jogui emi yakar no fewi eɓe jogui emi yakar no fewi game fouro il faut tame toon nice tame juuɗe jaabaɗe ha tiiɗa ɓe ganda carrément artiste maɓe fijani woni koye liggade voilà nak voilà mot de la fin o nak ko weltanaji yimɓe foof par ce que mi yi guila projet o fuɗɗi guila statut ji story ji Facebook story ji TikTok WhatsApp a wawa famde partout min kalto tourni mi yiyat image am projet o guila suwa yaltu kalto tourni mi yiyat image am profil aji WhatsApp ɗi mboɗo wawi contact mo feccere nde fof ko projet o mbaɗi statut affiche am o mbaɗi statut ala ɗum profil pp ji fof ko min ko a yaharen ɗum mon kadi aussi ko weltade yidde ko andude tan carrément aɗane koyɗe moƴƴe quoi par ce que yimɓe ne mbaɗi apprécié ko mbatta ko ɗum on tan wona goɗɗum kadi ko weltare monde voilà. Ok frère Bizmen Boulgaram merci tamama mbaɗa mun accordé o weeɓani sah mais ko hen jeeya onon bandiraɓe son jogui vos projet walla kala ko wawi wonde publicité shooting kala ko wawi wonde gaɗon ɗo Reply Innovation même scène même page. N'oubliez pas aussi de abonner sur notre page YouTube Reply Innovation mbasan yeddi kadi wadde activer notre qualification kadi ganon kadi Bizmen Bour ngalam comme no wirni hein. C'est un rapport qui a du talent machallah ko neɗɗo jaaƴɗo neɗɗo berɗo ganduɗa inchallah d'ici 5 ans ma wonnanmo mi wiyon noon par ce que il a du talent caggal ɗum noon jeddise won jeddise 5 ans sah mbiyami ko heewi de ɗo e 1 an walla ɗo quelques mois ma wonnanmo o ko jahowo volet tan dowi amul arrêt day daw rek te caggal ɗum noon mbasa yeddide wadde abonné page mo ko YouTube Bizmen Bour ngalam mbasa yeddide amon to Facebook amon YouTube amon Instagram tout amon partout dans toutes les plateformes hamon toon joxon dokkomo doole nani surtout onon wuuro mabɓe l'enfant c'est de Diaba non ça l'enfant c'est de Diaba Lidouɓe machallah caggal ɗum noon bandiraɓe l'émission tire à sa fin franchement on jarama onon yeɓenkoɓe juuludable aspi ko weltare tan à chaque fois joɗade ɗo henna ɗo e émission moɗon juuludable aspi même heure même scène n'oubliez pas encore une fois à chaque fois mi haala noon mboɗon abonné page uji amen ɗi foof hamin to TikTok hamin to Facebook hamin Instagram hamin partout dans tous les plateformes hamin toon Reply Innovation cakaw cakkanam ko ɗon tan min gonani ɗo ala hay goto min gonani ɗo allez bye.